jonta ko en wodanan ala aljanna bayni ha harayide en non ala aljanna bo gam aljanna do dum saare wonde jawmirawo wadani jiyaabe maako subaabe maako النبي صلى الله عليه وسلم حديث ولا أبو هريرة رضي الله عنه في الليل مع حديث البخاري ومسلم وقال الله تعالى أعددت لعباد الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر وقرأوا إن شئتم فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. النبي صلى الله عليه وسلم جاء ربي متسكن جياب أمثالهن دوتني بهم ko yitere fu meɗen yigo mana yite mbiyaɗama pat meɗen yigo rimmude man nofru pat meɗen nanugo e ɓernde mbiyaɗama pat meɗen numugo rimman annabi sallam wi jange to ɗiɗi konngol jawmirawo hawɓe sotu sajda o wi wala nafsu fu andi ko ɓe resanama dede ko deƴƴitinta ɓerɗe maɓɓe ɗum mbar jaari ko ɓe laati ɓe huwanno diga jonta en fama kadi ase aljanna ɗo heɓratake be merare aljanna ɗo no heɓreteɗo be kuugal naam kuugal goɗɗo tan naɗata ɗum aljanna sey be hinno e Allah amma sey to a huwima noon bo a tammata mbar jaari mana si a huwa nden a tamma heɓugo aljanna aljanna ɗo mari inɗe ɗuɗɗe bana yiite goo aljanna ɗo mari inɗe ɗeɗe ko wari alquran jannatu adnin darussalam darul khuld alfirdaus jannatul mawa jannatul naim darul naim darul hayawan almuqamul amin وهكذا inde ɗuɗɗe inde ko ɓurata sappo inde aljanna e amma dammude aljanna dammude jetati yimɓe ɗo konkoɗa bana ha yiite man ɗo fuu inde yiite man ɗo be haala dammude yiite inde yiite je wari alquran jeeɗiɗi dammude yiite bo jeeɗiɗi amma haala wigo dammude on mari inde na ɗo kam larana en e noon aljanna ɗo bo dammude mum ka jeetati amma inde mum ɓuran sappo ha dammude aljanna ɗo annabi sallam wiyan wodi dammugal wiyetegal babu rayyan kangal ɗo suumoɓe tan nastirta her magal dammude goɓɓe feere ɗon je julde juuloɓe jur nastirta her toon dammude ɗon je hokkoɓe sadaka dammude ɗon je waɗoɓe jihad wa hakaza ɗoman bo dammude jeetati on dammude aljanna e nden mawnugo dammude aljanna ɗo ɓe wi ɗeɗe jahangal duuɓi 40 hakkunde dammugal be dammugal hakkunde hunde ɗo dammugal man ɗo jaajirga man ɗo duuɓi 40 on jahangal to amma ɗo man ɗo annabi sallam wiyande go feere waran ha yimɓe nasta aljanna ɓe ɗo ɓi ɗowtira ha hollama ɗuuɗugo nastoɓe aljanna bo jahangal duuɓi 40 na balɗe 40 duuɓi 40 amma ha yimɓe wara ha nasta man ɗo ɓiɗɗam ɓiɗɗita mon yimɓe nastirta to ɗo holli en wato asina suɓe aljanna bo ɗo ɗuuɗi banɗo man ɗo hollata en mawnugo aljanna bo feesugo muɗum fayin tammi nanugo haɗon man ɗo ragarejo nastuɓe aljanna no heɓata ha famna en mawnugo aljanna bo aljanna ɗo mari coofi mana maaje nder maaje man ɗo jawmirawo yecci en maaje 4 ɗon ha aljanna maayo ndiyam maayo jumri maayo giya e ɗum man ɗo pat si anda ɗum inde on tan hawti dey be maayo kosam mana kuje man pat inde man hawti ndiyam man ɗo na ba ndiyam duya giya aljanna ɗo na ba giya duya e noon jumri aljanna na ba je duya e kosam aljanna bo na ba kosam aljanna e kosam duya ndiyam ha duya ɗo a tawan foti waɗa piyagon to faɓɓi ha man waɗan salte waɗa noyi amma je aljanna pat noon wala kosam duya goɗɗo feere on yarata kosam ha ɗo ni a tawan o feere on yiɗa yargo kosam to amma na ɗon je aljanna woni e non noon giya ha duya ɗo to goɗɗo yari woyi ka waɗa atale je aljanna wonayno ɗum pat ɗum ato inde on tan hawti e nder joomi aljanna alkawsar ɗum Allah hokki annabi sallallahu alaihi wasallam inna a'tainaka alkawsar en ɗo janga ɗum e weendu man ɗon ɗuɗon ha aljanna ɗon ha darode dargal woɓɓe feere wi ɗum maran bana joni on ummata diga aljanna wara ha darode dargal ha yimɓe yarata to goɗɗo yari ha maaru man ɗo merta nanugo ɗum ka e ha aljanna jemma wala ñalowma wala mana ɗum annora tan ɗon tum ɗo yayni tum amma yimɓe maran wakkatiji je ferwata ha ci'e muɗum bana
mari haddu yero goɗɗo hotan saare mum jemma wala ɗo marano wakkati man ha aljanna amma na ɗum jemma wala ñibre ha toon pat ɗum ɗo yeyni tan ha aljanna ɗo wure muɗum ɗo wodi ɗon ɗon man allah wi wa sullin mamdud ha ɗo annabi sallam wi ɗo wudi man ɗo goɗɗo yahan jahangal duuɓi temerre oɗo waɗi ono yaha duuɓi temerre o timminayi dowdi man ha ɗo man ɗo ɓeɗo wiya ɗum leggal wiyete tuuba leggal on mangal ha maga ɗon limse mbiya janna fuɗata mana limse man pat ɗo fuɗa ha ɗon man aljanna ɗo mari leɗɗe dibinoje leɗɗe kala ko ñamete nandi heddu yeɗo pat irin man ɗon ha aljanna bo amma a tawan leggal gotal ɗum mari ɓikkon feere feere foti a hoosa dibinore nde a tawa ɗum guu dibinore to a meeti hoosgo feere bo a tawa ɗum guu hunde wonde feere mana no a numin pat ha ɗum man no ɓuri to no a sorɗinta ha hoore ma e nani yimɓe aljanna nde weeti pat ɓeɗo ɓedda ngarol bana haddu yiyano nde pat oɗo ɓedda nayiwugo ɗo banniyata bo nde weeti pat oɗo ɓedda woɗugo on e yaake yimɓe nasta aljanna yimɓe ɗo mari duuɓi capanɗe tati e tati gorko ɓe debbo pat duuɓi capanɗe tati e tati marata e nden tagdi maako bo allah mawnen tagdi maako on ko fu dede no yaadata be wonol maako ha ton bana gonɗo yiite allah mawnan tagdi mo hano yerra bone gonɗo aljanna bo allah mawnan tagdi mo hano nanira belɗum bana darde nabi adama alayhi salam bana yaake allah tagi nabi adama no mari piyanɗe capanɗe jeego mana à peu près 30 métres bana jonta to mangu man ɗo wato banni on mangu yimɓe aljanna yaake nasta aljanna e mo artana sugo aljanna ɗum annabi sallllahu alih w sallam kanko on to o wari o tappi dammugal aljanna ridwan ƴamatamo an moy o wiya mo min mouhammad o wiya to an on mi dunganama maɓɓitinan go wala goɗɗo fu artatama warko o nasta aljanna e to o nasti ɓawo ummatore ma ko nasta to kaɗa allah wa e nder maɓɓe e artoɓe nastugo aljanna ɗo woɗugo geese maɓɓe bana lewru jemma 14 jeygol geese maɓɓe annora maɓɓe nden ɓawo ɗon ɓe tokkata ɓe man ɗo bana horre ɓurdude yeynugo asama wa kaza e nden ha yaake yidde ɓe nasta aljanna ɗo allah ittan mone be kire ɓe ko nder ɓernaɓe pat goɗɗo nastitta aljanna be mone ko petel ɓe metti ɗum ko petel to e nden ragarejo nastugo aljanna mana ɓawo to yimɓe pat nastiti aljanna timmi wurtoɓe ha yiite pat wurtidi timmi lutta kanko tan on sakititta en ɗo rammina haala mani juttinta histoire man juɗɗum ha to yaake to allah wimo ya nasta aljanna ɗo o wiya allah aljanna man na heewi yimɓe pat hoosidi ci'e muɗum min tan lutti kan o ka komi heɓata o yawa yurna ni o wara o wiya allah kaay aljanna ɗo heewi min kam yeeyi babal man allah wiyamo to a yiɗi a yerdan mi hokkama bana ko lamɗo marata ha duyana o wiya e mi yerdi wiyamo to mi hokkima bana man o wiya jawmirawo mi yetti mi yerdi o wi mi hokkima bana man ha waɗa nde 10 o wiyamo mi hokkima bana man be bana man 10 mi mana kanjum o wiyata allah hokkanmo bana duyano ɓe ba duyano 10 kanko on ragarejo nastugo aljanna kanko wala mo lutti ha yiite mo wurta yiite nasta aljanna ɓawa mako to ɗo on dernier goɗɗo e arande joganataƴa on kadi to e en wi en wolwanan haala nema aljanna on ɗo en wolwana nema aljanna en compara ɗum be nema duya ha jawmirawo wolwi haala nema aljanna ɗo fuu o hollan en bo lesdam fuu ngenam duya amma ɓurna fu nde laatake yimɓe ɗo yiya je duya ɗo ha yeeso mum je aljanna bo ɗum birni ɗum yimɓe ɓurna pat ko yiyata ɓurata margo daraja ha hoore mum e nden ma je birni ɗum man ɗo se ɗum ɓaawa waade kanjum on waɗi a tawata alqur'an ɗo insista ha wolwango haala nemaji aljanna ɗo yejjina golle ha to masalan jawmirawo wi en ha suratu ali imran zuyina linnasi hubbu lshahawati min annisai walbanin walqanatir almuqantara ha raga aya man ɗo jawmirawo wi قل أنبئكم بخير من ذلك للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد mana Allah holli en da belɗi koye ɓe yiɗi heddu yakam amma ko ɓuri man ɗo na ɗon ko yecci en ko ɓuri man ɗo ɗum aljanna ka coofi ɗo ila les muɗum maaje ɗo ila les muɗum nden ɓe duuman ha toon ha foroy
kanjum on kadi en famata ɓurnugo nema lahira ɗo nema duya ɗo arande kam nema duya ɗum pamaro ba Allah wi qul mata'u dunya qalilun wal akhiratu khairun liman ittaqa wala wiɓe belɗum duya ɗo ɗum pamaro lahira bo ɗum duumi ɗum ɓuran nde onde timmata ha foroy kanjum on wiyete ɓurdu ɗum kanjum on nabi sallam wanni en misal man o wi wallahi no duya woni ha lahira ɗo ɗum ɓuray bana to goɗɗo moɗon waɗi hondu mum ni ha maayo wurtini o laara ɗum o heɓata maayo o to wima bahar ɗo bana no mer to a hoosi hondu ma ni a suwi ha nder mer a ndiyam ko a ñaata sana na waɗa ko ɗum darne nga yettata ko Allah andi ko meto cube no yona wari a hoosi ha maayo ko maayo nantana masakko hondu ma a sowi to annabi sallam wiyen duya no waajibe laakire ɗo bana to a hoosi hondu ma on a suwi ha nder maayo wala ko heɓata ɗo banni ɓuray banni man e ɗo ɗo holli en ngendam duya ɗam tampuɗam ngendam laakira wiyete timmuduɗam e noon belɗum e to en wolanan haala belɗum aljanna ɗo annabi sallam yecci en limse yimɓe aljanna e ñamdu maɓɓe e wato gondorle maɓɓe pat wato ci'e maɓɓe ɗo ɗum pat ɗum no ndeɓe duya annabi sallam wiyen ha goɗɗo resata lagawal muɗum ha aljanna ɓuran duya ɓe ko woni ha duya pat wona ha goɗɗo watta lagawal muɗum ɓillata lagawal muɗum ha aljanna ɓuran ko duya ɓe ko woni ha duya pat wona kala ko nangue fuɗɗi dow muɗum pat ko fondani en rewɓe aljanna ɓe duya o wi won ɗo debbo aljanna ɓellitino ha dow duya ɗo wato da diga fuude ha muude pat yaynanno ɓe maako wona jayingol maako ɓuran nangue fo ha duya ɗo annora debbo aljanna goto e da uurengol maako hebbinanno duya ɗo pat o wi suddare maako nde suddi ha dow hoore maako ɓuran duya ɓe ko woni ha duya fo ɗo holli en wala no en fondira nema aljanna ɓe nema duya e tataɓol man duya no a naniri belɗum pat woodi ko mettete woodi wato ko a ñaami ñamdu weldu on ma ake fere ko battiɗinta ha ɓandu ma amma non ɗo pat wala ha ñamdu aljanna ɓe jaram aljanna pat wala batte ko peetel ba accu noon ma ñamdu aljanna to goɗɗo ñaami yari man ɗo pat na ngam weelo na ngam ɗon ka e nden to ñaami yari man ɗo bo ɗum lorta ɗum wurta ha ñamdu duya kana no ndu yetti pat na ɗum wurtan kam to ha duya ɗo kam kanjum kam ɗo ka goɗɗo hisata no yetti pat o laamiri o maniri andal jawdi pat won ɓaw suudu kam amma ha duya ɗum pat ɗum ha lakira ɗum pat ɗum waɗa mana annabi sallama ƴamama ñamdu yimɓe aljanna ɓe jaram maɓɓe ɗo kam to ɓe ñaami ɓe yari ɗo ka ɗume on o wi ɓe waa tan wa'ere maɓɓe man ma uurengol man bana urdi to ɓe waayi wa'ere maɓɓe man uurengol wa'ere maɓɓe man ba urdi ɗo man tan timmi e nden wato ngulenga ha ɓandu maɓɓe ma bana urdi ko wurtata to ɗo man wato dedei ko ɓe ñaami ɗo yari man pat timmi e nden to goɗɗo yari no giya ha duya ɗo o wuyka o waɗa baare e giya ha aljanna waɗata goɗɗo wuyka e goɗɗo to yari no giya ha duya ɗo feere nawa ɗum hoore ha ɗum man ɗo Allah wi en giya aljanna nawata hoore e rewɓe ha duya ɗo ɓe mbaran al'ada ɓe dañan ɓe waran to ha ɗum man ɗo rewɓe aljanna pat wala ɗum ɓe wala al'ada ɓe wala ɓesngu ɓe wala kala ko wiyete aybe ka pat hay duya ɗo goɗɗo maran kartudi maran damba maran ñilɓe ɗo man pat ɗum wala ha aljanna ɗum pat ɗum wato ɗum kuje ko goɗɗo accata duya ɗo on to a wiya comparan ko woni ha aljanna ɓe ko woni ha duya inde tan hawtata enen goɗɗo no wondiri ɓe yimɓe ha duya ɗo pat yaake feere o maran moɗo mari konnagu ɓe maako moɗo haaja mo moɗo mari kire ɓe maako to ha aljanna ɗum pat ɗum wala hidde ɓe nasta aljanna ɗo Allah darnan ɓe woodi pongo wonata hakkunde yite ɓe aljanna Allah dara ɓe ha ton man ɗo ɓe laaɓotira ɓe yaafotira ɓe pat hidde ɓe nasta aljanna kanjum jomirawo wi wa nazana ma fi suduri min ghillin ihwana ala sururin mutaqabilin wala Allah ittan kire ko woni hakkunde ɓe rancune woni hakkunde maɓɓe pat itta ɓe nasta aljanna
ɓe ɗo le laati ɓe fo maɓɓe derɗiraɓe e nayagol man belɗum duya ɗo timman e belɗum lahira bo ɗum duumino joga wiwa ukluha daim no zilluha mana ñamdu aljanna ɗo tum e a ɗowdi aljanna bo ɗon tum mi mana ñamdu man ɗo a ɗaɓɓiti masalan take feere ha men ɗo a yiɗi fruit kaza a heɓata ngam wala na ɗum wakkati man to amma aljanna ɗo nde a yiɗi pat ko a yiɗi pat bo waɗi e sifa leɗɗe aljanna ɗo goɗɗo mo ɗo jooɗi teɓan ɓiɓɓe leɗɗe man goɗɗo mo ɗo waali teɓan goɗɗo mo ɗo dari bo teɓan ha woni pat bo enen leɗɗe aljanna ɗe wala giye masalan leɗɗe lemo aɗo nano ɓe giye to amma leɗɗe aljanna wala giye enen to a yiɗi ñamdu ha aljanna annuma jonta to a yiɗi gertogal si a yiya ɗum ɗo jooɗi e yeeso ma ha nder plat to en or ou en argent ɗo jooɗi e yeeso ma a yama to a nani bana haaji a yiɗi nargo yargo ndiyam a heɓa ver man ɗon ha yeeso ma wato nda ɗum ha yeeso ma deydey ko a yarata wala a yari a lutti wala a yari heyay ma ɓeddan deydey no a mari haaji to yargo ɗuɗɗum ma wara ɗuɗɗum to yiɗi peetel bo wara peetel ɗo pat sey ha aljanna ma ɗum woni ko belɗum duyaro no woni pat no a yetti pat a heɓata hunde wonde feere ka yaaki feere bo ko a heɓan man ɗo sey a ƴowna ɓe wadda a reena noy ɗum pat ɗum sendiri be yaakiji duya to kadi ɓurduɗum tilmugo ha belɗum aljanna ɓurduɗum ko goɗɗo yelata ha aljanna pat en wi ha ɗo man ɗo haala ñamdu jaram ɓe maran ci'e maɓɓe peesiɗe goɗɗo e woodi ko ɓuri ɗum man pat kanjum ka ko moyjo to heɓi ɗo wato ha yejjita belɗum aljanna fof ko nandi ko woni ɓurduɗum man naam laarugo jawmirawo hokkan yimɓe iina yande kasare hidde ɓe yama ɗo allah wiya ɓe ha to woodi ko lutti mi hokkay on ɓe wiya kadi ya jawmirawo amin ay nurrini geese amin a hisni min yangadama a waɗani min kaza ɗume lutti fayinta rendez-vous mi hokkino mon mi yiɗi min honora rendez-vous man jetta kam ɗum ɗume allah wiya ɓe hawta ha ñande kasare wal kasawal ha jawmirawo wolana ɓe mana ha lahira ɗo en wi jemma wala ñalowma wala lakin ɓe ɗo mari masalan ba ñalowmare jumare ñalowma ɗum wiyete yawmul masjid mana ñande en wiyata jumare duya ɗo ha aljanna nde ɗo wiye yawmul masjid mana ñande ɓeddari mana kala ñalowmare nde yetti pat ɓe heɓatan ɓeddari ha nemaji to nden yende man kadi ɓe yahata ko ɓe ha darajaji woɓɓe feere joɗan dow koromje woɓɓe feere joɗan ha leddi man ɗo ta tamma leddi man duyaɗo de leddi man ka ɗum leddi je aljanna ma yon to wima leddi aljanna ni heeyi goɗɗum feere ɗum urdi on wato ba jareji man ɗo ɗum urdi on ɗo wura to nden jawmirawo wangana ɓe kadi ɓe yiya ɗum yaake to ɓe yii jawmirawo ɗo goɗɗo pat wiya hotata saare mum kam ka joɗan ha ɗo tan sottata allah wewe to banni ɗo mi hokka ɗum kala asawere pat ɗo wiyete wato ɓurtuɗum welugo ko yimɓe yiyata ko yimɓe heɓata annabi sallam yecci en hadis o jarir abdoullahi badiali o wi min ɗo joddi ende feere ɓe no aɗo sallah sallama ɗum jemma si o laari lewru jemma 14 o wiyata ɓe on tammi yiigo jawmirawo moɗon bana on yiyata lewru nduɗo ɗo bana on wirnatake mana wala mo wirnata o ha yiigo lewru ɗo banni on tammi yiigo allah to ni on wawanta on jaale dow julde yeeso fuɗugo nangue e julde yeeso mutugo nangue waɗe mi mana to ni on yiɗi yiigo allah ha aljanna ɗo tata laata on rati julde subaha ha wakkati saali on lutti juulugo walla asiri ha wakkati saali ha magarbajo lutti juulugo la wakkati subaha be wakkati asira ɗo ko a huwata pat no ɗo yiɗi ma weliri pat tata wakkati man saali to a yiɗi yiigo allah aljanna to kadi koyen wonwi ɗo goɗɗo ƴaman masalan goɗɗo debbo o wiya kanko bo ɗume nema ko allah hokkata debbo bo ha janna ba ko a nani ɗo ko moye ɓe nemaji mum de dey yaake mum e ha aljanna ɗo wala célibataire ko moye ɓe gorko mum ko moye ɓe debbo mum ɓe wimodi ɓe wiyata ha ɗuma ɗo yaakeji debbo ha duya ɗo imma o maya diga o teyaka imma bo
o maya ɓaawo o teeri ɓe goɗɗo seeri mo oɗo rayo teyi imma bo o maya man ɗo dow ruɓe tegal no amma gorko mako no staya janna ausubillah imma o maya ɓaawo tegal mako man ato gorko mako maya acca mo masalan o teyi ɓaawo maago gorko man ha o maya walla bo gorko mako maayi o lora o tera ɓe goɗɗo feere to ala kulli hal no woni fu ɓe wiyake debbo ha aljanna ɗo to ni o laatake o maayi noon diga o te'ayi kam mbaɗa ha yimɓe worɓe ha duyara bo mo maayi no te'ayi allah tenan mo be on man ha aljanna ngam annabi sallam wi wala aljanna ɗo hadis muslim o wi ha aljanna ɗo wala goɗɗo gobro ha aljanna ko moye ɓe debbo pat ɓe gorko muɗum to ni laatake debbo te aya ano ha duya on maayi ɗo o teneteɗo ha aljanna e to ni nonnoon to o maayi o seeraɗo no terayno ɓe goɗɗo feere ɓaawo gorkoan seeri o bo o fu allah tenan mo e to laatake gorko maako on nastay aljanna bo ɗo bo banni man to ni laake gorko maako an nastay aljanna man samon ausubillah ɗo man bo allah waɗanan mo tenan mo ɓe gorko feere ha aljanna e to laatake o teeri ɓe goɗɗo maayi acci mo nden ɗo teeri ɓe goɗɗo feere ɓaawanon bo ɗo bo o laatan ha goɗɗum o sakitite ugo mo banni ɓe wi wa feere wiyata a to yimɓe o temo seeri oɗo temo seeri ɓaawaɗon ko o maayi ha saare gooto ɗo man ha worɓe ɓe te'i o man ɓurɗuɗo on tambite ugo mo ha alahira ala kulli ha goɗɗo ko famata wala goɗɗo on mo wonata ha aljanna wala debbo walla bo wala gorko amma ko yimɓe nanata haala hurul ayni en woɗugo maɓɓe e noyne maɓɓe ɗo pat bo en anda debbo muminijo ɓuran hurul aynijo ha aljanna ɗo bo yimɓe ɗo compara ɗo confonda ɗum ɓe wiya ɓe nana haala hurul ayni en woɗɓe masine waɗɓe kaza na ɓe woɗɓe ɓe noy man fuu amma goɗɗo mo laati wari ha duya ɗo o ɗowtani allah o rewi allah on o heɓi o nasti aljanna ɗo debbo man ɗo ɓuran hurul aynijo ha aljanna to ɗo dambuɗum ko en foti en wolwa ha dedei nemaji aljanna ngam na ɗum hunde on ɗe goɗɗo foti hoosa wakkati ha wiya timmini juste ɗum kalimaji dambuɗi noon e waɗi ha dow majum allah famnu en fownu en waɗe nder yimɓe aljanna wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh